كل المصمد فاتن تيك هاجون كي بداية خلق الكون نقارن توني الله صلى الله عليه وسلم يعني رحلتين مختلفتين رحلة الجنة ورحلة النار كان الله صلى الله عليه وسلم ويهي غاندا اندر ديدو غاندا فنوجي ديدي ويهي فنو الجنة ودي تون زيار وونكو ييتون o rutti kadi o ye jahannama a'udhu billahi kadi wonko yi toon ngaden tigi jangten hollum ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko yino toon koko woni eɗen gandi nelaɗo sallah sallam no yaynode aljanna o wi ko aljanna ko ra'iatun turba ko yooɗi e ko ŋarƴi tan wonto aljanna o wi ko hayatul abadiya sa nani hayatul abadiya ko gurnam belɗam juɓɓuɗam fawnude ala toon rafi ala toon ko luuɓi ala toon ko sicci ko ala toon ko uuri tan woni toon o wi debbo o e gorko o fof ko cellal muɗum e sembe muɗum e katante muɗum ɓe mbi annala sa sallam ɗum holno woni rat o yi fadam haalanma ayi on saha nga sa totti gorko gueloɓe ne wawa ɗum ñamde kañum gooto sa totti debbo gueloɓe ne wawa ɗum ñamde kañum gooto alle cellal e sembe e katande gonɗo to aljanto kala ko miijiɗa tawete eɗen gandi debbo wooda to saaha heɓat tan o tampat e few fewe guilto ettuɗo reedi ha to jibini ɗum fof o tampat ɗum ɗon foof ala toon wiite tan ko man kaari woni reedi man kaari jibini ɗum ɗon won ra'iatu turba eyyi gorko kadi e sembe muɗum e katane muɗum wonto heɓat o garata gara ala ɗon ɗon ko gurdam belɗam tan rafahiya eyyi jowo kadi change ta gurnam ɗam ko change ta sikka ala e jubbi ɗo eɗen payi e to ɓurɗo mawnude woni o yeeto jahannam to o tawi toon ko rewɓe ɓuuri toon hewde fe se'ele sa'ile on sanga woni namdiɗe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam an ko tagui ɓeɗo rewɓe ina ɓuuri toon hewde nelaɗo sah sallam wi mi yiito ɓeɗo rewɓe ɗemɗe mabɓe ine potta ha e ɗaɗi daaɗe ɗe ɓe mbi ɓeɗo rewɓe holɗum ko ɓe mbaɗi ɓe mbi ɓeɗo ko rewɓe sontotoɓe joom galleji men ɓe tawi kadi ɓeɗo rewɓe hoore mabɓe ina fassa kono gattata ko duɗal pawa hen barme no barme o fasirata ni ko noon koyɗe fasirata o wi ɓeɗo kadi ko woni sababude mabɓe ɗo an ya rasulullah o wi ɓe ko rewɓe mo ganduɗa mbatta musuraji e koye mumen o tawi ɓe ina tonguira enɗi mumen o wi ɓe kadi holɗum koɓe mbaɗi o wi ɓeɗo ko rewɓe mo ganduɗa yaltinannoɓe enɗi mumen o tawi ɓe juuɗe ɗe ina potta ina pooɗa caggal ina kaɓɓa ha tiiɗi ɓe mbi kadi ɓeɗo rewɓe kadi koɓe mbaɗi o wi ɓeɗo ko rewɓe mo ganduɗa yasriquna amwalu azwajihum biduna ridaa min anfusihum ko rewɓe mo ganduɗa wujjannoɓe jawɗele joom galleji mabɓe ko alda e beelum pittali mabɓe wadde noon ha joni kanko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi sayakunu min ummati sayakunu min ummati ma woni e leñolam de ɓe mbi ko hollum ko wonata e leñol ma nisaun kasiatun ariatun rewɓe ganda holɓe holtuɓe mbi kayfe dalika ya rasulullah holo neɗɗo holtat ha para kada hol o wi nde wonno tekkere moɓe jogui nde ala fo tekkere mbaɗo suurde awra mabɓe mailatun mumilatun yahoɓe mo ganda kina mbaylo yaadu mumen yahoɓe mo ganda kina mbaylo ɗemɗe mumen ha ko gotkino wawa jarbanede muɗumen ɗum woni mailatun mumiratun ru'usahum kala asnimatul buhtil maila koye mabɓe elle ƴongo gueloɓe ɓe mo ganda waɗoɓe mees nde wonno Allah subhanahu wa taala o wi la'ana llahu mutawasil wa mutawasila Allah huuɗi moriɗo mees huuɗi jokkuɗo huuɗi jokkanaɗo huuɗi biɗinoyoɗo huuɗi colɗo kamɓe foof kudde Allah nene mabɓe o wi kadi la'ana llahu mutanammis wa mutanammisun woni pembo leeɓe giti Allah huuɗi on huuɗi kadi mbaɗowo ɗum o ndeysan kanko yumen Khadija
عفوا كانكو يمن عائشة بنت أبو بكر الصديق نساء بني تميم ميدين أردي ماك معنا نساء بني تميم على يمن عائشة يمن عائشة نساء بني تميم وبي إن كنتم مؤمنات فهذا ليس لباس المؤمنات ويبني بورني قلت وبي ستبي دي كل جول بي دي دو تك وانا تك جول هاندي نون سا ويرتي من نتني وات في وان سهالي ويما أتش غوندا رندين كام كي الله يا الله بلا نتو على واو رندين دي الله يرى ويسمع ene heɗo ina nani ene yiina anda ko pewcani andu gollatɗa Allah wona neɗɗo saka aɗa rendine e muɗum rendinte en ko neɗɗo kono Allah wona neɗɗo saka aɗa rendine e muɗum o wi noon e diine ko hayati ay diine o ko gacci nangi ɗum so gacci ittama e diine haydara Allah ko natti haydara heddaji diine kañum gacci kañum nangi diine o hande noon subhanallah kala jiiɗa neɗɗo waɗi tekka mum timmiɗo ɓurtude tawa tan ko gorko ko yelakal joni noon ɓaydi ɗeɗo tekki koko gartata e ma ɗeɗo tekki kañum yamira e ma oɗo aya jippinomen ala sallllahu alih wa sallam Allah wi ya ayyuha alladina amanu e heymon onon gonɗinɓe Allah ɓe Allah haalda toujours ke gonɗinɓe ɓe ya ayyuha nabi hol gonɗo nabi ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o yuqilli aswajike ɓi suddimmaɓe wo benatike e ɓiɓɓe maɓe wo nisa'il muminina e rewɓe julɓe ɓe an yudliɓe alayhunna bi jilabe hunna yoɓe mbaɗa ɓurtude man dalika edena an yorafne ɗum ɗon wona fenade ɗum ɗon ko gonga ɗum ɗon foof nelaɗo sallllahu alih wa sallam hirjini ɗum e nder ndeysan alamat akhiru zaman sikka ala o wi ko goɗɗum kadi ma are leñolam yatawasaluna badahum al bada ɓe duna roya ma hunde are leñolam ɓe jokkodir ɓe gandidir kono noon taw ɓe meeɗa yidirde goo foof meeɗa fawde goɗɗo yitere ndo hélicoptére are nde ɓe wi ko ɗum ndo avion are nde ɓe wi ko ɗum ndo auto are nde ɓe wi ko ɗum ha ɓooy ko jooma hakkillaji mbi ala nelaɗo sallllahu alih wa sallam mbi yatawasaluna badahum al bada ɓe duna roya maɓe jokkodir taw ɓe meeɗa yinirde ɗum ɗon woni haddide téléphone oɗo en ɗum ɗon nelaɗo sallllahu alih wa sallam haalin ɗum e nder alamat akhir zaman o wi kadi yuhibbuna alkhalq wa yasaluna alkhaliq ɓe jiiɗi tagore Allah ndi ɓe jejjittako ɗo yuhibbuna addunia wa yasaluna almal ɓe jiiɗi aduna ɓe jejjita lakal hande mo jiiɗa foof enen ɗo jiiɗum ko wonde ɗum ɗo yen jiiɗum ko mahde ɗum ɗo yen jiiɗum ko jogade halis yiiɗa kono heewi kono halis kebteɗo famde hankkadi ko ɗamma muy ko ɓuural go fof jiiɗum ko ɓurdi hande ne jottima ha ɗo ke gueɗe nela sifino e alamat o akhiru zaman hankkadi kaalowo gonga natti yidede kaalowo fenano fawe e dow kaalowo gongo kala kaalowo gonga hankkadi on hankkadi wontat ko gañema hankkadi on ko nanguirte wonke rendindem e joomi comme si joomi anda ko gollotɗa ko Allah yeppan ha ɓani mata woymen ɓaydi noon orjour e menati ila ehliha ko jeyɗa koko Allah subhanahu wa taala jeyma tene kay ka garturow ɗum ka garturowde ɗum noon a ruttinta tan ɓuuri had teteɗema wasta sa ruttinima jomum wima nanganam ɗon ha ɓooya kono rutti sohna adama ayse annabi men wi ñana jamma altine golleji lañolam fo mi holloye armantul gida am yen battinimo wuuri annabi o yen battinimo wuuri juuɗe kala goto tinniti o yomo an o eblima jaɓɓade ɓurnaɗo windara
Thank you.